bandiraaɓe Bibi Fulɓe, bandiraaɓe wiyoɓe mbimi e wimami to mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala. Banam debbo Holiyan, min jaariyata sal debbo Pulla jeyaɗo toon to Fouta e Toro Toro e mbel leldi leydi waliyaɓe e leydi guendiyankoɓe. Woro ɗum fo mi namdaki ɗum, aɗa heewi calminali, aɗa heewi haala, ustu haala maka. D'accord. Ok, ko an woni jaari sal? Ko min. Ane advice min ceeri ɗum kam ɓooyi. Waɗi lebbi jeenayi? A won timmi lebbi jeenayi. Wallahi. Mais min hande wona kan haala addi kam ɗo. Ko woni kadi? En tout cas wonko keewi wonko hesdi. Attention. Hoko leñol o waɗi daga goɗɗo kadi. Kadi. Bandiraaɓe mberte noppi mon kettuɗon. Fuut fo ne heɗima. Jaari sal. Min jaariyata sal. An oɗo jaari sal. Mi nani pakko leñol arino galle mon pour wadde arrangement hakkunde ma advice. Ko kalɗa ko ko gongo. Ha ko gongo de pakko leñol arino galle mon. Ko gongo. Eywa joni haala min foof holno yaari. Nde o ari? Eyyi. O ardi pulaagu. O jaɓɓirama kadi e garangal makko ngal. Ndeysan. Kono beele nde o hotata nde o waynodirama nden. Mi nani ko gendarmerie itti pako leñol nder galle mon. Wallahi. 3500. No jaari sikkum kay ɗum wawa wonde mataw a toñat tan. Wallahi billahi talahi. Mais ko tagi gendarmerie ari itti pako nder galle mon. Wonko haali? Eyyi ko haali kono ko ɗum jinmi ya haalnam. Wona force. Eyyi gonga wona force mais il faut kala. Alay sago kadi kala. Wallahi il faut kala ha leera. Koni bandiraɓe ko laabi de moƴƴi. Hunde yo laaɓat. O wi noon. Holko wi? Konngol makko ngol uddiri kanko. Caggal nde o haali ko fof haali ko fof ha woɗi résumé. Bisimilla ko anta min kadi. O wi noon min mbalata e galle he. Mi nanani? Min mbalata e galle he. A o wiyani minirab ma e bamma e famille mon on mbalata e galle he. Min ko ni wiimi wona mahamnele Mamoudou. No oɗo pakolonin so tawi tan o ala rafi hoore. Won probléme kam mo jogui. Mais cikkum pakolonin wona ɗum tan o haali ton, o haali ton goɗɗum de wal. Ko ɗum ɗo woni konguɗi makko ɗi ɓurmi teskade eko haali ko. Advice bindi komi message joni. Ah bon? Fatmi ƴewa message advice o ko haalata. O wi ça va Jeyso, pakko leñol wonmo ƴetti toon ene wiye Abou. Abou mo ƴetti o ko babam. La ilaha illallah. Ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. Non ay oɗo pakko leñol noon o sellani de. Ayo o ko tafaɗo. No pakko leñol hoore nde hewan ndiyam de. Oɗo ko kangal. Yeah. O wona neɗɗo o ko Diasso. No pakko leñol kay wona neɗɗo. Pour tan mi haalan ma ko ɓuri rabbidi ko. Ko an tan keɗimi. Kala ganduɗo pakko nandi wona neɗɗo. Mi nanani? Kala ganduɗo pakko nandi wona neɗɗo. Hey, an ko arema an mbara liggaka. No wote an ko haalata ko pakko leñol o ko liggar. Hakkunde mello wona gajeɗo. Pakko leñol so tawi kam jaanoɗa ko jokkode endam an ɗo a tagi endam. No a jaɗi bone hande kam a tellini hoorema ha less ha less. Ha less ha less ha less. Hay hay. Mais an jaari pakko no arno galle mon nde ponɗa ko huccude unugal piyama e hoore. Mi wawa. Mais ko tanma wiide a wawa huccude unugal piyama. Min gaccam dokkanimi ɗum. Moyyen. Ndeysan mi faami an ka kecco ɓernde. An aɗa jeeya e neɓimi. Mais en tout cas pakko leñol ko haali galle mon ko ene muusi. Ɗum muusi kam. Mais ko hanma jaabade mo. Mi ala droit jaabodirde makko ɗon. No acci min momi jaabomo. Ko woto jaabomo kanko. Mais ko tagma wiide noon. A addirako ɗo pour jaabade mo. Mais jaari ay oɗo pakko Mamadou Fere min jiyodiri te somi jiyodiri mon fimo piggal musgal. Saabu Allah waɗa hen junggo ma. No ala probléme tenkir pa yo ɓerde ma boob. D'accord. Joni haalen holko jiɗɗa. Mi soppoma jaasi walla mi heela koyal ngal walla mi heela hoore nde. Yo mayta. 3500. Mi nanani? Yo mayta. Wallahi. Min kam mi wulini. Yo mayta. Subhanallah. Mayde no mayde kay ala hen. Mais kapu ɗiɗo hulde walla? Min kay mi huuli. Woto hul. No jaari min kay mi pari hen. Affaire mayde no affaire mayde wona caaxan. So neɗɗo no fiida mayde
peut-être anda ko may doli joni kay ngoppen kan hal d'accord mais min kam vraiment pas ko dañal obetti kam vraiment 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 maroko djum is haydaro djumani atank bi hor mu ko rapport atank bi hor mu ko star atank kadi garda ina wi ko endam addidum atank kadi garirdi bi de kanyum ko jalal leñol quelle déception du jour quelle déception du jour mais jari mi halama pa ko leñol o felnaki parce que horande hewani min mi felani mbok kadi jari mi halama o do pa ko leñol tiro wi on human ma biida an ayida advisor human ma den ha joni o nangan ma en o jogan ma bernde ko gongo non de bi nandudi kadi mi halama an tumtuma jodidi ko tan ma kangede jeyo ma karis de ari ha larta de nyaade tanko ko dum woni ko fewnditaaki mo pa ko leñol argay mi ari me demi an kam holko wondi ma e dewgal janangal so wona yorde mi gisi me hon ko tagare ha galle janan ar jetto yumbe ar malla yumbe ar fi yumbe won penale de ganda hore mam wa surdi dum ko mi anda sa fami no no en tout cas pa ko leñol a wadi erreur maud a wadi erreur maud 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 mi wadi erreur te kan mi ben anni mi wadi erreur me pa ko ane jaar sel hol ko woni hakku man ko mawnam a mo jaar sel ko mawni ko mawnam dum don wona gonga la ila ila la jaar ane pa ko hol ko jiri dan min en dindi tanira do goto ya shekhul ibrahima baba lamin jasi a ko onan dindi tanira do goto min en dindi tanira do goto dum don wona gonga me cikum wona dum tan jiri dan cikam ko babam ko be dindira astaghfirullah pandere wonam kam on naja ah min bi silay min naji koy no no pagolen waddo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in استعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين فرموا